Bata ngata do tu ko be bele be nganda boni fuuto ko ko dum jimmi an jimmi ko mballa hal pula rek bele be jang dem mballa be bele be ngar don be nganda no fuuto way ay no way surtout de Dakar ay no way surtout de Dakar fuuto gan heewi tampere quoi gasoil o roji di buri heewi tampere Dakar ko non bi Dakar buri heewi tampere pour ala tampere gurdam dam ni weli quoi aɗa wawi joɗade aɗa wawi yewtude aɗa wawi wondude yimɓe wara attaya jooɗo ha ñalawma gasa ñalawma gasi tan a hiira jaaha toon sehilaɓe ma ton kay ɗe weli de mais a ñaman toon ñiri buna ñami toon ñiri buna kay aɗa wawi defde est ce mi wawi iko taga dañani gorko fuuta mi parani taw non aɗa foti parde noon hankkadi ka vrai fuutanke hankkadi mi suwaɗani liggey asuwa dari liggey ha para ande puɗɗoɗa dañi gor mais sa dañi liggey ma ar hurtoyɗa fuuta mi ara ga daña gorko moƴƴo fuuta quoi inchallah koɗa ga quoi o somi hooti yewoya gorko sénégal naali tawi ko amérique o woni eyyi mais taw ko halpular quoi eyyi halpular de woto ƴettu leñol goɗgol ko na halpular halpular tan joni no foti duuɓi mbaɗɗa toon mi waɗi ga duuɓi duuɓi ɗi toon duuɓi ɗi nanta pulaar o quoi ka korla pe walla a yanda toon ni korla pe quoi silamma nan toon woɗɓe quoi en toi ani sénégal ɓuuri hewde kordala pe ɗo ɓuuri hewde aduna foof ko sénégal ɓuuri hewde e sénégal ko leydi jaam quoi ko ɗum tawi hay sénégal ene wawi bismade amérique naɓe wallahi wawi bis hay so wona leydi hal anglais way français kono ono wawi bismade américain eɓe laaɓi deeɗi quoi eyyi ga ko jam ga ala probléme amérique ne moƴƴi quoi joni sa yeehi wat feere binda livre quoi kala ko jiiɗa fuuta non ma Allah newnu ka moƴƴi quoi mi wondi ko fati waalo mi wondi ko fati jeeri dewgal sénégal naɓe mi wondi ko fati diine mi wonda ko heewi sulte diine o aɗa andi ɗum toon de diine ene moƴƴi wondude saabu américain ji ɓe ganda islam ɓe ganda de kadi juuɓe foof koɓe terroriste te ɗum juuɗo foof so wi ala affaire tan kay kanko yiɗi ko waɗe bom kono wona ɗum woni aduna quoi eɗen fof ken gotum quoi en neɗɗo fota warde neɗɗo ko Allah tan foti warde quoi par ce que ko Allah tagui aade wona neɗɗo kono liggeyam wiide ni sa ari sénégal a fotani haaldude ko fati diine kadi yo woppu diine tan orma haala ɗum ko ɗum ne waɗi nafoore ne waɗi nafoore diine koye gotum eyyi parce que diine ne nafa quoi an joni hol galleji diine ganduɗa toon hoɗum galleji diine ganduɗa toon seeranɓe mawɓe quoi a hollaka ɗum toon wona no feewi kono wuuro mon ne waɗi aɗa yiya heure moɓe juulata jumaji e jamaji aɗa yiya dendagal ngal foof nde yoni noon image o ma manque quoi image Fouta ma manque mami yona toon ndeysan gila joni miɗo yona toon sa fo miɗa nodaɓe mais aɗa andu mbatta saaha fo a heɗoto histoire Fouta en kolli en ɗum ɗo en traditionnel e taw ko fulɓe quoi sa waɗi ɗum rek mais yo Allah waɗi lawol ɓuura wa théâtre halpular en ani jalni ni jalni voilà non a yejjitta hankkadi a andi quoi américain ji mbi the best learning is traveling more learning now you learning a lot yalti leydi mon tan ɓeyda gandal wallahi non an ka neɗɗo moƴƴo min duwante rek beele garta leydi sa woni mbaɗa lippe moƴƴo a jarama joni jehen maison o uddiri hankkadi gueɗɗe